Bandiraɓe ayaw yeɓoɓe PIINDI TV min calmini on min beltinima on no min gowi salminirde on mona kala saaha hande garɗen ko ɗo e Mantes-La-Jolie maire noon addani en si woto gandi Mantes-La-Jolie ko wuuro mawgo wuuro hewgo cosaan wuuro susgo cosaan wuuro wongo cosaan hande wonɗo ko journée culturelle SINTHIOU BABMBE naaɓe so tawi noon SINTHIOU BABMBE innama mona kala ne andi SINTHIOU BABMBE wona sara e nder Fouta wonni en beelam hande alhamdulillahi rabbil alamin jiiɗo ñantule hono faɗo sakkeɓe yongo ene yiyeɗo hono wutte pullo joɗɗo ene yiyeɗo hono tengade pullo yonde ene yiyeɗo waɗa saaha daaɓo joni cammen koyɗe seeɗa naten e nder salle he jiyon ñantugal jiyon dobɓe jiyon pulagu gari so yooɗi wiye hay pullo so moƴƴi mbadi wiye hay pullo so nehima wiye hay pullo ɗo e saaha daaɓo joni ɗo pawɗon juuɗe mon ɗo ko ɗon ɗo jaɓɓuɗon ɗo ko ɗon e nder émission meɗen Ndjillu Piindi bandiraɓe yeɓoɓe ayaw PIINDI TV e émission meɗen Ndjillu Piindi eɗen gonde debbo patam lammo debbo mo ganduɗa jeeya ko cuuɗi men to loobali ko jibinande France ko ɗo jibina ɗo mawni wawi Pulaar somo haala Pulaar cikkata maro ko Fouta men cuuɗi men to cikkata maro ko to no mawni Houleye Ba debbo mo loobali PIINDI TV salminima bisimilla ma e émission meɗen Ndjillu Piindi Houleye holko saabi hol sirlu dañɗa walla ko neydi ndi ha Pulaar ma waydani labde kisma a jarama Allah jarama miɗi yetti Allah et mi yetti kadi jinnaɓe nene baba machallah donc effectivement no kisma wini ko ɗo jibinami ɗo e Mantes-La-Jolie on peut dire parce que garmi ɗo e Mantes-La-Jolie peut-être 1 an mais jibinami ko Évreux plus précisément mais ko ɗo mawnumi ɗo e Mantes-La-Jolie donc mawnumi tan koye pulagu machallah nene e baba foof ka alara ko Pulaar kadi min naati école aji Pulaar janngude Pulaar no hannirta ni et machallah on a eu min keeɓi chance heɗade bammal gila e cukaku machallah donc kala ko haala e Pulaar amin nana amin jiiɗi kadi reftude hen donc ene wawi wayre mbawi wiide kadi ko duwaw ɗo e Mantes-La-Jolie ko duwaw woni ɗo machallah kala naɗo ɗo e Mantes-La-Jolie ne tawa ɗo pulagu no hannirta ni e Pulaar ne haale ɗo ene yiiɗa ɗo donc yo Allah junnu ɗum ha juuta inchallah beele Pulaar mo jannguɗon o Houleye Pulaar o jannguɗon ɗum ko ɗo e Mantes-La-Jolie walla ko Sénégal to jannguɗon a yano Sénégal janngoyɗa toon Pulaar walla ko ɗo e Mantes-La-Jolie duuɗe guddirtonoma ɗo duuɗe Pulaar jannguɗon ɗo Pulaar jannguɗon jimɗi Pulaar walla ko way noon donc min kam je suis pas mi wawa wiide komi exemple type jannguɗo ɗo Pulaar parce que même si mi janggi Pulaar ɓurani lewru parce que après ko ɓurano jinnaɓe ɓuuri yidde min jaaha donc e ɓurano min payi donc Pulaar o janggumi ko nder galle machallah donc Pulaar nene e baba comme j'ai dit et Allah walli kam aussi joom gallam ko haaliyanke donc dewmi hen e sam debbo aussi miɗe ñaganomo moƴƴere kanko aussi o walli kam e janngude Pulaar no hannirta ni ko ɗum tagui min jiiɗi Pulaar o amin kofni ɗum no fewi et c'est une fierté haalde Pulaar et ɗo même jibinande amen et même sukaɓe amen aussi min jiiɗi ko haalande Pulaar pour que ɓe nana Pulaar o ɓe jiiɗa Pulaar o aussi parce que Pulaar o il est très riche Pulaar ene jogui richesse mawɗo une très belle culture donc ko ɗum tagui voilà Pulaar o haala no hannirta ni assalamu aleykum debbo pullo cukalel deyel bombel pullo no mbaɗɗa Sili mbaɗɗa e tampere Mamdouni no mbiyetoɗa bébé has to jeyɗa Hunare SINTHIOU BABMBE hunare SINTHIOU BABMBE hunare e SINTHIOU BABMBE ko joguiɗa ko no wiyete Bombe burgal ouais burgal wiyete ko burgal an hande garɗa ko mbaɗɗa ko cosaan ɗum ɗo aɗen no wiyete ceenyel ɗum ɗo ni aɗen no wiyete korone machallah sa yeehi min calmini galle ma min mbima bonne soirée pijon jalon mbason wadde bêtise on nani kalna miñiraɓe ma e mawniraɓe ma mbiyaɓe kamɓene ɓe kaal Pulaar wona eyi sibo Pulaar ene weeli eyi Pulaar ene yooɗi wona eyi assalamu aleykum Aminata Golloh mi salminima debbo pullo hande min jiiɗo waɗi fayida waɗi soboyobo ɗo hande septine bam machallah sibo wiya ko SINTHIOU BABMBE noddi ɗum noon fulɓe fof noti Fouta fof noti an min nani e yimmene mbiya ko an woni vice présidente wonande structure rewɓe
mbele won mo mbawda weddade hen kadi kalna min hol sirlu mo baddon hol secret mo jogi don ha mbawdon rindide bedo yim fof kar machallah. Donc bandiraɓe sehilaɓe on calminama noon fof inde mon e yettode mon. Donc min ko amnargol ko mbiyetemi jeyami ko to Sinthiou Bambe jibinami noon ko ɗo e France. Donc hande woni ñalawma amen pinal min beeri ɗum wadde ɗum depuis 2014. Woni joni noon duuɓi ɗiɗi e min jogui ɗo association biyeteɗo association ADESBA, association pour le développement du village de Sinthiou Bambe to min jeeya ɗo. Ça fait joni 2 ans rewɓe naati e nder bureau association minen rewɓe min paami en tout cas min paamino guila ko ɓooyi kono joni kadi min ɓeydi famde wonde nafoore rewɓe e kala gollal donc min denti minen fof minen Sinthiou Bambe naɓe rewɓe min mbaɗi structure des femmes woni fedde rewɓe e nder ADESBA min jaltani e association worɓe min mbi ɗum dental woni doole noon c'est la même chose mais ko ha joni koye développement village amen Sinthiou Bambe min jiiɗi wadde joni noon min dendi lewru foof emin piya hande noon journée culturelle o min jiiɗi ko hebde hen kalis beele emin mbawa maade école sukaɓe to Sinthiou Bambe to voilà ko ɗum woni. Donc min so tawi mi faami onon Sinthiou Bambe hay sinno wonko gouvernement Sénégal waɗan toon onon oɗon daari darde jaaɓi ngam waɗande wuuro moɗon. Machallah, c'est à féliciter, c'est à souligner. Demba Agne, président association ADESBA, mi salminima. Min calminima ɗo e émission meɗen Ndjillu Piindi ari yillade journée culturelle moɗon hono journée culturelle Sinthiou Bambe. Bandiraɓe ayaw yeɓo PIINDI TV min cifti noon tan min dari ɗo koye président association on mbaɗi ko waɗi fayida car machallah en jii yimɓe fof nottima beele yimɓene ma keeje sale he woni question mo namdoɗen hol sirlu mo jogui ɗon ha mbawɗon rendirde ɗum ɗo walla ko liggey président calmodira e bandiraɓe calmodira e fuutankoɓe calmodira e Sinthiou Bambe naɓe bisimillama monsieur le président. eyyi kisma mi salminima mi juurimama kadi bandiraɓe hettotoɓe ayaw PIINDI TV mi salmini mone mon kala to woni eno woniri arde min ɗo hande ko association de Sinthiou Bambe, association de développement de Sinthiou Bambe wiyete ko ADESBA rendini toute la France je veux dire parce que de Havre Normandie jusqu'à Alpha Côte d'Azur jusqu'à dans les Var, ça veut dire France fo ardi ɗo et même de Italie aussi donc mobilisation o noon ko développement wuro ngo ɗum tan noddi yimɓeɓe. Kon le somi faami wonko mbaɗon envisagé wonde hande kala gartam keɓaɗam ɗo wonko jiɗɗon wadde to cuuɗi men to Sinthiou Bambe to. Oui, gartam ko yiɗa waɗe toon déjà bureau ADESBA waɗa élire koye mois de janvier ɓennuɗo o ko nouveau bureau no mbaɗmi acte de présidence o donc min mbaɗi feuille de route o il y a beaucoup de projets tout garma koye centre de santé fayanma et case de tout petit et fayanma aussi et deuxième collège au niveau de Sinthiou Bambe et fayanma aussi une deuxième bloc aussi au niveau du lycée parce qu'on en a besoin et fayanma aussi eko fate transformation de notre forage en électricité solaire donc avant ko électrification wonno en yiɗa wattere solaire mais amin mbaɗi aussi envisager kadi aussi wadde aussi des projets agriculture ɓe ganduɗa hono matan waɗire tenir sukaɓe mbasa yaade e aventure clandestine. Machallah kono noon eɗen gandi Sinthiou Bambe so innama ko inde nde ganduɗa ene heewi nanede e kala ko fate e gouvernement siko Sinthiou Bambe ko wuuro ganduɗa ne heewi cadre uji beela ko mbatton ko onon e mabɓe ndendata ɗum malla on puɗɗat ɓe pawa walla ɓe puɗɗat pawon holno ɗum siforto. Oui, ɗon kadi ko yettere Allah no feewi alhamdulillah amin jogui cadre uji amin jogui tout ce qu'on dit le cadre noon hawre haaɗi koye ministre so ɓenni ministre wonta ko président de la république donc o yettere Allah eɗen jogui ɗum foof e ADESBA association kamɓe koyemeɓe koɓe membre fondateur en plus ko kamɓe déjà mbaɗi fondé ADESBA depuis 1988 donc jusqu'à présent ils sont membres wondeɓe ministère e wondeɓe cadre directeur fof haɗata mbaɗa cotisation mbaɗa participer kala ko ADESBA immani et surtout des projets pareil donc ko minen gimmini kono noon ko minen fof ndenni kamɓe mbaɗat part mabɓe o mbaɗat participation mabɓe. Machallah ɗum noon monsieur le président a jarama min beltanimama
sibu ko mbaɗɗon ko waɗi fayida wona hunde wemde bandiraɓe ayaw yeɓoɓe PIINDI TV on ji so tawi on cohli PIINDI TV e kala ko faare cérémonie ji moɗon so Allah lamɗo jaaɓi so tawi on jokkodira men tan so Allah lamɗo jaaɓi so jeehi internet on tappi PIINDI TV so Allah jaaɓi ma on jii numéro ji ɗi ganduɗon ɗi mbawa ton jokkodirde ha min mbawa arde min mbaɗa noon couvrir kala ko faare événement ji moɗon. Assalamu aleykum, ɗum ko debbo gawlo, ɗum ko baga fara, bisimilla ma. kono ɓure ñaɗere go safal ɓele yo maboyde bañe mabo fulu gange jamunarano magaro dariyele yo mbeɗayima foja avocat rotuwa lawol paringol mettude beñarele yo minama hunarero sare nerema haro ndendoriro wuro bono alaele yo koyajur bale mabo fulu ganke ñalewere posayaɓe mettude beñarele yo ko dawda dia itanima gueɗal kango woni italiya edema ñuma ngura koye maboyde bañe mabo fula ganke aga tanga woni ma badir kumalade sorama jeey lamin ñeño joyɗo hande hoore mum jontaɗo wuuro ngo wona ɗo wona Paris wona Fouta albarka ɗo kala dawɗo jaɗo joom sappoji kolari bisimilla maɗo ɓiɗɗo moƴo karɗo duwaw bisimilla maɗo hammadamo diasaɗe bisimilla maɗo joom hunare joom boyya joom tigirel mabou joom banjama alda e namdal fof ko an no mbaɗɗa papa jarama baga far merci beaucoup, merci meltanimama bandiraɓe ayaw yeɓoɓe PIINDI TV on ji gonnen ko ɗo e Mantes-La-Jolie. Mantes-La-Jolie noon ko wuuro hargo duwaw sibu guila e ceerno Maysour Baro en mbaɗi duwaw keeriɗo car machallah ko ɗum tagui hande kala ɗo cosaan waɗa e leydi France ene manki so tawi noon waɗama ɗo e Mantes-La-Jolie wiyete ko timmi guuri keddiɗe min jawanide de kono ɗo e Mantes car machallah sibu ko nande Mamoudou Aw en wonko ɓe gawi ɗo koɓe gawi ɗo ko woni fuɗi machallah ko nande Demba Dafen gorko mo kanile kanereje min mbiɓe on machallah Allah jarama on jarama ɗo e saaha dabbo naatane sal he joni ko waɗi fayida siwoliyo hayo Mamoudou Aw
Saldiniwa. Demai. Assalamu alaikum bandiraɓam. Assalamu alaikum madam Sinthiou Babmbe Panayi. Assalamu alaikum membre ADESPA international to gonɗon ene gollirɗon on calminama on dirama bandiraɓe. ñalawma wayino ñalawma bandum en jetti Allah, en jettini kadi ɓiɓɓe Sinthiou Babanaɓe Allah. leppi keeyi oɗo ñalawma ene waɗe préparé jamma e ñalawma. Allah hokki en hawrude joginoɓe miijo ngo e fuɗɗuɓe miijo ngo, kamɓe fof aɓe mbuuri aɓe celli aɓe tawama oɗo jam. en jettim Allah no feewi. ala fof noon ko rendinen ɗo so wona sabu Allah e naaɗo muɗum e sabu Sinthiou Babmbe, e sabu wonde en ɓiɓɓe Sinthiou Babmbe naaɓe, e sabu wonde en ƴiƴam Sinthiou Babmbe. hande noon oɗo jamma eɗen mbawi wiide ko jamma rewɓe, eɗen mbawi wiide ko jamma rewɓe e rewɓe. ko gonga wonɓe jiyama hen, wonɓe darima hen, kono ko miijo rewɓe, ko darde mumen, ko golle mumen, ko fayida mumen, ko fulla mumen. en jetti Allah, en jetti kadi Matam Sall e délégation mo nini wa dey binte gasa ko binte Sinthiou Babmbe naajo ko notiɗo noddako Sinthiou Babmbe délégation makko no timmi. ko wona ɗum ko caggal ko bismade tan men garto e discours holko woni noon ADESPA, holko joguiɗen ɗo hande e holto jimmiɗen holto paɗe. ɗum noon bandiraɓe wono pat to mbawɗo immade leydi France, to mbawɗo immade Europe e Afrique, wono fof on mbiyama bisimilla won hande ɗo ha weeta noon paama. so jii taw o wayinani ko hettaka haɗaka ɗo ha 5 heures sumon ha 6 heures ɗeɗen ɗo bisimilla moɗon. hande ko il faut pas ko deƴƴiten ɗum. l'idée de départ qui est à l'initiative des femmes, c'est de récolter de l'argent pour construire une case des tout petits. Alors, on va introduire notre marraine, mais Hakim va introduire notre marraine depuis le Congo, l'invité d'honneur Woni, Madame Choyo Dongo. On va introduire Madame Choyo Dongo, s'il vous plaît. Madame Choyo Dongo, s'il vous plaît, pourquoi vous m'avez pas dit? S'il vous plaît encore, Madame Choyo Dongo, l'invité d'honneur. Président d'honneur, s'il vous plaît. Nenoyam. Bismillah, Bandira Medem, Indokma Kongol, de Walla Bilantinement. Bandira, que nous grèves, s'il vous plaît, on s'écoute. Jafar Sere.
banaji e renodi on biyama assalamu aleykum teygirnaɓe e ko sati ɗum e senonaɓe o wi on en bismima koɗo men garɗo o neɗɗo meɗen garɗo o bandiraɗo meɗen garɗo o biyeteɗo Fatimata Sall Sinthiou Babmbe nayo e Kumba Sall e Fatimata Ba e Gadian Talla Mata Ba o wi o salminiɓe hamo ndaare Jammamɓe e Binta Gassama yejjitaga hen aussi ɓay ndey Binta Gassama yejjitaga hen o wi o salminiɓe hamo ndaara jammoɗon bandiraɓe o wi on caggal jettude Allah e nelaɗo muɗum e Cheikhna Ahmad Tidiane kanko de o wi o yetti Sinthiou Babmbe fof no fotirno o wi Sinthiou Babmbe fof no fotirno o wi o faltaki debbo o faltaki gorko wona suko wona mawɗo o wi o weltinima on no feewi par ce que on darima darde nde ko darde jamareɓe par ce que so neɗɗo daranima wuro muɗum o wi o yetti mawɗo gardiɗo o wi awrinaɓe arɓe ɓe o yetti on o wi parinaɓe on jettama mironaɓe on jettama onon fo o wi o yetti on par ce que o wawa limde on o wi vraiment o yetti on kala limtuɗo juumat o wi oɗon jafamo noon haala ka hewata par ce que kanko o wowani haalde o hewani haalde o wi kala ko jiɗon hen ene oñi hen gandon noon wona sago makko kala hen ko Allah moƴƴini immi koto jomiraɗo o wi o salmini on o juurima on o wi ɓesgu makko nanɗo joni o salmini ɗum o wi o salmini cukalol makko o wi salmini bandira makko nanɗo joni o wi o yetti Allah o yetti on o jarnima on o wi yo Allah hokku o teddungal ngal no teddinirɗon mo ni o wi Allah jarama on jarama madame Toyo Dongo bandiraɓe Merci, bandiraɓe on jarama
bandiraɓe ayaw PIINDI TV Allah holli on oɗo ambiance car machallah on jii oɗo salno e yodde car machallah en jii pulagu en jii abbodo poten en jii bawɗi hunde foof yiyama ɗo façon cosaan kala yiyama ɗo car machallah ko ni woni pulagu ko ni woni yidde hoore muɗum ko ni woni yidde andude hoore muɗum machallah alhamdulillahi rabbil alamin siftinde on e émission moɗon Ndjillu Piindi woni ɗo hande ko journée culturelle Sinthiou Bambenaɓe alhamdulillahi rabbil alamin ha yeeso lawol mi wasa woddude dimo ma ɓi dimo bama dimo ma mo meeɗa dañde taw rokkani mamadi maw minne kaño rokki kam dimaji mamma ko meeɗa mamadi maw ɗo noon ko resdumaɗenal hodde wuro e jeere wuro wona goto neɗɗo no hoɗa wuro to jeere wuro neɗɗo no jeeye wuro taw hoɗa e wuro o taw nder wuro sa raani siddumoɓe a lewata ko hottani o heɗe Allah rokki ko tande Mama Diagne sappo e jeegom pucci lamdor ɗi o piila jammude geɗe ɗo ama tawa Allah rokkimo ko kollel Tamsir Ndiaye woni jomgale makko ko Gourboudof ko wima o rokkuma ko woni rokkade ndiɗo leydi o rokkuma ndimogo gale momo foɗi ko ɓeyda 500 € 500 € 500 € o rokkuma ndimogo galle momo foɗi so tawi nano ko mbawɗon hande bisimilla ma o papa jufala kono ɗo o wiyata asalaam eɗen gandi so tawi eɗen liman ndimogo mbiyata ko gotum rewi ha fura koɓe batti hande soɓe kalino nde sumaɗo ko haalaɓe
ndima ko fama salmiwo fama juɗo mo tan yo to niwo assalamu aleykum mbimi ko tillo Ousmane Bora Sambayse o waɗi diwo e ndima ko fama salmiwo Samba Tumuna mbimi nguɗo ndimangu koko ɓeyda kanko ɓuuri 6s ñanden mois de avril ɓennuɗo kanko ɓuuri mois de janvier 2017 to galle makko ɗo yande tabtirmini ko heddi ko noon mboɓe jarnomo nde won noon so tawi gawlo rokkama so yawani en haali jarnade kala niwo yoro wuttina kono an ka taralle yo ɓe mbima salla gayi kadi sa wiyama sall aɗa foti wiyede sall wonaɓe yumma wonaɓe pamma kadi kamɓe so tawi ɓe kutidirema oye kala Mamadou Moussa Binta ɗo woni ɗo ɗo balli mama wonnoɗo ɗo Cheikh Oumar tawno mama ɗo Moussa Binta jibini Mamadou Moussa jibini Harouna Mamadou Moussa woni baba
Kaita,
adesba e mera wada salminago spécial pour Seydou Amadou Diallo kanko woni porte-parole adesba e yimɓe fof nangani hakkude Amadou Diallo Amadou ko Seydou so wona notardement modde sidande seeɗa e visa commune ɗo wonno addude ɗum noon miɗo waɗa profité de cette occasion pour wiide mo kala to gonmi miɗo wonde makko mi salmini adesba USC mo kumɗo miñam ardi o mbiɗa salmina Chérif Aliou en mi salmini Bouna Dia en mi salmini Alhaji Samba Racine en mi salmini noon ambassadeur amen Cheikh Nia e joom suudu makko Matam Sall mi salmini adesba Sinthiou Babmbe ala mo goppuɓe somi limi ko ɗo min ɗirata te kadi programme o waɗi déborde no feewi mi salmini adesba jinnomi haalde hen seeɗa tan ko nde min kawri Sinthiou Babmbe nde e inauguration lycée amen kawmin no ballal pour maternité amen mbimi hankadi kala ko cuurmi koye junngo adesba pawarmi nden min ɓamtano ni bureau Dakar o noon mbaɗi min gettumi ko gaddannomi tottumi adesba Allah waɗi min ɓamti adesba Dakar min mbaɗi toon hirde onon dani tan grand théâtre Allah waɗi min nden ɗon hir woni réussite total nden ɗon hirde c'était pour ko somin dañi fond uji min fuɗoro centre de santé amen sabu adesba ene jogui e nden projet ji mum centre de santé nde wonno ko cellal woni ngalu mais je pensé somi puɗɗorima centre de santé o ma moƴu e projet ji amen Allah waɗi en min mbaɗi hirde yonde bandiraɓe fof dari bandiraɓe worɓe mi yejitani hay goto moni fof waɗi hen jungo mum ko wayno Mamadou Tall ministre amen ko wayno Djiby Agne ko wayno professeur Ousmane Dia ko wayno docteur Ba ko wayno banan gorko Seylam Samba Kalidou Diallo mone mabɓe fof ala mo waɗani hen jungo mum e nden ɗon hirde Allah waɗi nde min gayni hirde nde hamin jitte frais amen fof min nani 7 millions 500 000 nane caisse adesba min huɗiti compte nane nder compte o e ko wolof en mbiyata gotan teela sorti ba min mbaɗ goret tan min jahani sorano min jahani hay nokku min payi grand théâtre yimɓe fof no mbiya i wonono ɗon juusiɗeɗi ɗe grand théâtre ɗuɗa ɗon son min jeehi Allah waɗi min grand théâtre o waɗi réussi yeeya nder noon oɗon gandi affaire rendo tan no wayata hen saji yaade o e nde ba kono nde wonno nde min puɗɗi nde Allah walli min dañi hen succès a haydara mettani wuuri tan kono rufani inchallahu rabbi mamin continue on ɗon projet ha ko ñimɗen hen ko Allah hokko men min continue mi yejitani salminago amen salminagom maire amen amen Tamba mi haade no ɗum ñanden neɗɗo sa are nder wuro so joom wuro bismimama salmin ɗum so jom wuro bisminamaka bisminakima salmin ɗum mbiyen noon ko noon min nera kala mo ganduɗa Allah ina woni garduɗo amen ina woni responsable amen min totta ɗum gueɗal mum tan haalaɓe ceerno wadde min mbaɗamo beral nuyo comme disde wolof min calmina ministre amen Mamadou Tall aussi min jeɗitani ɗum may haaluno ɗum jinmi haali tan min somi haali goɗɗum so wona développement min juunga sabu mi anda goɗɗum min ko développement tan gandu so neɗɗo wiina nawome lawol gonɗol ngol
on wottotako mi yaha e maɓɓe mi yewtida e maɓɓe mi wiyaɓe mbaɗe organisé seeɗa nani mbaɗe hoorde moon oɗon mbaɗa cotisé ha wooda ko dañ ɗon ko ɗum mbanmi e nder région du Sénégal fof Allah walli kam hen noon mi dañi hen wune ala région fof e Sénégal mo ganduɗa fedde Farmata Sall ala toon e rewɓe ɓe ganduɗa mi tawino ala ko mbanno haydara Allah walli kam haɓe mbatti waɗande koye maɓɓe hunde ko ɗum nennawmi Sinthiou Bamambé jaami toon gila nawanmi balle jamaji e jumaji e pelle rewɓe mbimi ɓe tinnoɗe mbaɗe kore mon liggoɗe groupement fof mi itta hunde mi totta ɗum mi waɗa e horde mum hande à l'instant des autres femmes du Sénégal eɓeɗen liggoye ɓe dañi hen eɗen jeeyi hen koye ma ko ɗum noon wonno message am hande ko rewɓe wonɓe e nder caggal leydi woni ga France woni États-Unis woni Belgique woni Angleterre e to wawi wonde ko Espagne somi liwimi juuma ala to leydi walla continent mo ganduɗa Sinthiou Bamambé nanɗo ala toon walla ADESBA ala toon yoɓe mbaɗ affilié kamɓe fof e ADESBA saabu ADESBA woni numéro 1 wonde développement rewɓe ɓe yo nat mi haali ɗum ɗo hande kadi am immade ga kala groupement debbo arɓe ga ɓe joguiɓe koye mumen mami tof ɗumen hunde lombo e koye mumen puɗɗo liggayde liggey o ko ɗum nawata wuuro yeeso wona affaire manifestation ji mbaɗi mi wiyata mbaɗi daari saabu oɗo kam ko manifestation ine jogui but ine jogui dari ine jogui ko watte kono wone manifestation ji rewɓe amen ngalana ɗum pinal no fewi cikkata ko sol ndendiri mbaɗi atesaji ñaami jari piji jari haaɗi ɗon kono ɗum wona golle ɗe te ko ladde gonɗon ɓooyi juuti kon hotoɓe te oɗon jogui sukaɓe ko yimɓe wallede mballe sukaɓe mon hay so tawi worɓe ɓen no tinnina dari ko debbo wawi ko kañum tan wawi ɗum ko so dañi jooni o daña leɓɓel walla daña tateɓe walla mofta e pos e hande mi ala haydara kono debbo so dañi iɗoto wadde fof ko defa ha wela galle o wela wonde to ñaama haara moni fof kon wadde rewɓe ɓe ɗon no poti liggade min jinmi ko koye ɗe keewa rewɓe ɓe naate ADESBA mbaɗon koye mon mbaɗone chaque semaine walla chaque mois onon gandino mbaɗi toon kono no Sénégal maɓɓe mbattani nden ɗon mbaɗon cotisé nannon hunde so ɓooyi ma won ko nafi son ɗanni saabu onon gandi oɗon batti Italie oɗon batti leyɗele ɗe ganduɗa son jini tan son comino son gari mon jeeyi te kadi onon kon africain on oɗon mbaɗa consommé no fewi sila comci hay Pulaar mum hay fof son dañi haalis fof on liggima oɗon mbawi sodode ɗum oɗon jeeyta ɗum e nder koye mon tinnoɗe e on ɗon recommandation il faut liggoɗon kala ko mbaɗɗon so wona on liggi on gona autonome son nani debbo no wiye ko jontaɗo ko ni ko na ko liggitanɗe o lelaki e leeso ma haalis tawi motonde min ka ɗo e mon o ala waktu fof mum immade pour ligga jattannomi gallam ko tawi nani gartanmi taw ko yimɓe fof ine leydi e ha hande ne koye liggey tan ɗo ɗum noon min mi wawa wadde comprendre e oɗo jamanu mumin goni hande surtout rewɓe wonɓe Europe on oɗon pini oɗon jiino rewɓe darori e aduna calo liggade walla mbasa dañde haqqillagal pour liggade donc min message am ko ɗum mi haalanino ɗum jeena biyeji miñam immiɗo ardo o mbimi gadde kore mum rewɓe arɓe gaɓe fof gila e abrnaɓe ha e parinaɓe ha yimɓe ɓe
mon fof wonde ko mawo ko dommumi hen puɗo ɗon ligga kala nden gayni ɗon mbaɗɗon comme no mbaɗɗon hande ni mbiɗon kam koren amen gasi min liggima nanngam mami ƴetti kadi billet d'avion mi ara mi tawta on gari woda ko mbaɗ kadi so tawi a yiɗi Sinthiou Bamambé sohli ko walle Sinthiou Bamambé ina jogii kala cadre mone ko miijoto mo ngannduɗa Allah ina ko hokki ɗum teddugal emin jogii ɗum e nder wuro am emin jogii ministre emin jogii ambassadeur emin jogii DG emin jogii professeur université emin jogii des hommes d'affaires ɓooɓe no ɓaran gorko Samba Kowni e Ibrahima Kanel ɓen nan ɗon kañumne ko liggiiɓe ɗum noon onon waɗon ko tinnade mballon worɓe mon mballon sukaaɓe kadi miɗa wardina on sukaaɓe mon wonɓe France ɓe e caggal leydi gacce hakkille e sukaaɓe nganndinonɓe koye maɓɓe nganndinonɓe koɓe hoolooɓe ɓe jannga ɓe tinno ɓuri ko sukaaɓe gonata ga ngannda sono ɓawli walla sono dañi ɗum ina adda ko probléme uji mawɗi e sukaaɓe amen ka ɓe ñaagi on tinnoɗon wallodirone sukaaɓe wallodirone onon e koye mon voilà e si woni message mo ngannduɗaa mbiɗo fonno waɗde merci infiniment tampi a ɗogi guelangal mi ha hannde a foftaki jam a foftaki ñalawma komin noddanima pour namnadema no programme o yaade sabu mi yiɗama haalude demba ni ko an wonanno kon gawi min wadde fof ha gasa mi yiyata kadi banam gorko Dawda Dia ɓe ngaranmi mbimi sambana wusami ko wiɗam ko ala ana sodata sambude yo haali jiɗa tan ko samba yaada e ma ko min kuppanta ko mbiyo o ɗum noon ɓe sabbinamo kadi o passage ɓe jaami sammina jaatigam o bandiraɓe aya yeɓo PIINDI TV ha joni gonɗen koye journée culturelle Sinthiou Bammbé ɗo e émission meɗen Ndjillu Piindi enen gonɗen on e koɗo mawɗo gorko mo Sinthiou Bammbé e banaji hono Samba Tummunna sehil questeur de l'Assemblée nationale omo ardi kadi e debbo patam lammo hono Fatimata Sall ñiiwa Samba Tummunna somi yima e nder ñalawma Sinthiou Bammbé mi ala konngol mi ɗaldata konngol wooda ko mbiɗa Sinthiou Bammbé naɓe e nder temps dabɓo wooda kadi ko mbiɗa Sénégal naɓe wooda ko mbiɗa Fuurankoɓe bisimilla ma Samba. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayango PIINDI TV on calminama on juurama kala to gonɗon e nder duni baba Adama he kisma ko adi foof ko ɓaɗa ƴetta konngol mi jarnete ɓaɗa jarnuma e nder toɓɓe ɗiɗi pour même dardema e nder ɓiɓɓe Sénégal naɓe e ko hunde labtude par ce que yimɓe fof ne gandi an hay hunde wotere ala ko welma so wona kene ɓamta Sénégal bon ko wona ɗum ko ndenduɗen ko ene jogui ko ganduɗa ko noon tan mbiyamami heeɓoɓe ne gandi an aɗa andi min mbaɗa andi kanko namo andi ko wona ɗum ko bandiraɓe sa namdimami programme journée culturelle mo Sinthiou Bammbé naɓe mbaɗi ɗo wona boulet Sinthiou Bammbé ko wuuro ɓoygo Sinthiou Bammbé ko wuuro heɓgo gueɗal guila law Sinthiou Bammbé ko yimɓe waɗɓe gambani ne iño ko ɓooyi sibu ndeɗo fedde adesba nde mankata duuɓi 60 kala génération garɗo cikka ko ɓen ɓuuri wawde moƴƴinde Allah hokki en noon en kawre oɗo génération hikka woni laabi waɗi lamdi limtindi en gari garduɗen koye goto e ɓiɓɓe Sinthiou Bammbé naɓe garduɗen koye goto e jaarigueɓe Sinthiou Bammbé naɓe holko tagui wiide ko goto e jaarigueɓe Sinthiou Bammbé naɓe sibu eɗen gandi nde passeport wodani nde avion wodani nde Cheikh Oumarul Foutiyou nde tafi konu ene yaade felloye diine kanko wonno jaarigui makko ko Demba Hama Diadje Samba Juma Bougar Alil Bana on wonno jaarigui makko Sinthiou Bammbé ɗo garduɗen noon koye taanum Demba Hama Diadje nde o yetti Cheikh Oumar jogui men temetere e capanɗe jeeɗiɗi laɓagal dimagu on sanga Cheikh Oumar walde ɗum e neɗɗo way kono arde galle gam men aɗa jogui gamen camion mani jagga moña galle ha laaɓa Cheikh Oumar noon ko joom bawɗe ko joom duwawu joom dokke Allah o yetti o jippi Demba Hama Diadje on sanga Demba Hama Diadje woni ko so tawi o ummima Sinthiou Bammbé tawi yonnodi ñaaro walla noon ɗon wonno nde o woni ɗon
o yetti Demba Hama Diadji ganmanen woodi arɓe mbi Demba Hama Diadji an kam ganmanen ko ƴewra ko mbatta ko o yaha mbaɗa andi ko mbaɗami ko sibu oɗo ko nelaɗo Allah ko koɗo Allah sa ren nelaɗo Allah ko koɗo Allah Allah nelimo o wonko fellude fiyede diine so tawi noon ko ɗum bonnata jawdi jawɗam ɗi gasaɗa hannde kono gammane min teddinamo mi jippinamo Allah waɗi o falti gammane baaraɗi kewɗi o hirtan ɗum Demba Hama o hirtan ɗum gamna Cheikh Oumar Foutiyou nde o fayeyade Cheikh Oumar Foutiyou wimo Demba Hama Diadji holko cohluɗa o cohlimo gueɗe tati cohlumi ko duwaw e wuro ngo beele heege no ummo e maggo cohlumi ko yaajede wuro ngo kala ɓiɗɗo ɗanniɗo walla kala ɓiɗɗo dawɗo taw gammane Allah ne barkin ɗum won noon hannde on duwaw jaabama tani ko garɗen ɗo ene wiye Fama Sall ñiwa madame Ndiaye joom suudu Colonel Tamsirou Ndiaye Fama Sall ko femme de développement kala ganduɗo Fama Sall andiri Fama Sall ko développement Fama Sall haaji mum fof ko wallude miskineɓe Fama Sall yaadu mum fof ko wallude miskineɓe Fama Sall hakkude mum e Sinthio Babɓe naaɓe ko yidde woni ɗon Farmata hoɗani Sinthio Babɓe Farmata ko jibinaka Sinthio Babɓe Farmata ko yummune e bamum jibina Sinthio Babɓe o wiɓade yumma ko e bamum ko jibina ko Sinthio Babɓe neɗɗo fof ene jogui ko jeeya ɗo jeeya so tawi Sinthio Babɓe naɓe mbaɗi boto so guinnirimo kala ko wawno jaggude o accat sibu 2007 nde ummi Dakar omo wonde camion ngaji ɗiɗi omo ƴetti lappol omo waɗa Ndjillu Fouta o yalti Dagana ha yetti banaji ha yetti Sinthio Babɓe kala wuuro ngo arno o jujjini ɗon hunde o jujjini machine o jujjini ganmanen cajjade o jujjini gamanen dague o jujjini gamanen gueɗe kewɗe wonde wuuro ngo e wallitoro haw yetti Sinthio Babɓe o wari leegal fof waɗi machine gunowo o waddi hen kalis o yoɓe puɗɗoro o yehi galle ceerno baraji galle men gamane mo tugnorteɗo no galle ceerno hamme o waɗi gama dague makko o waɗi callaji makko o waɗi kala ko jangguino on hutorto o rokki ceerno hamme o rokki ceerno hamme joni noon Allah addimo ɗo nde min garata o waynodire premier questeur assemblée nationale Daoudou Moussa Dia enen eɗen gandi premier questeur Daoudou Moussa Dia eɗen gandi darde mum eɗen gandi neɗɗagal mum eɗen gandi gamane fayida mum sen mbi Daoudou Dia mbiɗen gamane ko Harouna Dia Daoudou Dia ko neɗɗo hande mo wattaki ganduɗa hoorema hande présenté e nder aduna he min Samba Tumuna dariɗo kaloɗo o mbaɗa wawi wiide ko kanko nannimi leydi ndi o nanni kam ɗo leydi mi waɗi ɗo 3 fois billet aller retour hen gorol nde ɓe donkinimi gammanen place billet moɓe kuppuno on billet ɓe mbaɗɗum annulé ɓe kuppini billet goɗɗo on jamma kuppunan billet gammane ko laabi ɗiɗi o itti gammane ni o itti passat carte grise auto o rokkimi ɗum ko hakkude makko e Samba Tumuna kono noon hakkude makko ɓiɓɓe fuurankoɓe ko hunde huftidinde ɗum noon Sinthio Babɓe naɓe Fama Sall Allah addi ɗum ko weeɓani ko kalis ummade Sénégal ara français Sinthio Babɓe naɓe teddinimo o teddini Sinthio Babɓe naɓe o waɗi ko 10 000 euros nde o arata nde o woyndire e colonel Diallo directeur général de la douane enen fof eɗen gandi directeur général de la douane darde mum e Sinthio Babɓe hay hunde ala ko yiiɗi sowona Sinthio Babɓe ɓamto kañum e jeewum Fama Sall Moussa enen wonde miñum gammanani Fama Sall ñiwa ni wiye Coumba Sall jooɗi ganduɗa hoto makko États-Unis l'Amérique a faami enen wonde miñiko ni wiye Babiyel enen wonde miñiko en rewɓe pop gono caggal makko ɗum noon Allah addi men hannde e PIINDI TV so tawi wiyo min kal sibu so tawi gam min kala gamen ko min gandi miñum Fama Sall debbo no wiye siwol ko miñi ko sehil makko ɓe fof min calminiɓe min juuriɓe kadi onon français naɓe Sinthio Babɓe naɓe min mbiyon du courage Sinthio Babɓe aɓe kewi sens Allah rokkiɓe haqqillaji ɓamtude kala ko jiiɗa Sinthio Babɓe ko Sinthio Babɓe naɓe mbaɗi kala ko waɗa Sinthio Babɓe ko Sinthio Babɓe naɓe mbaɗi wonɓe wuuro ɓe e wonɓe ladde ɓe ɓe keeɓi noon ballidiɗo Fama Sall ñiwa hay hunde wotere ala ko ummin ɗum sowona wallu Sinthio Babɓe naɓe PIINDI TV Allah jarama on jarama ɗo heɗo ko bandiraɓe men rewɓe kadi afraneɓe eyyi kamɓe noon ɓe gaari ɓe mbaɗi radio de ko wajo wiyano ko ɓe mbaɗi radio assalamu aleykum wa rahmatullah a jarama Samba Tumuna bandiraɓe men avranaɓe Sinthio Babɓe naɓe yorɓe yontaɓe onon yo mbiyama on jarama sibu interview baɗaɗo hen o ko onon mbaɗi décor o car machallah on gaari on garde koore moɗon on garde cosaan min mbiyon Allah jarama on jarama so jeeyi min calmini avranaɓe no feewi Allah jarama on jarama merci beaucoup bandiraɓe ayaw yeeɓo PIINDI TV ko ɗo Allah hanni émission meɗen Allah jarama on jarama ko émission meɗen Ndjillu Piindi wonno ha saha goɗɗo inchallah